WINNDERE. soko demminare uri ndungu tobi ladde hepti mbaadi mun maaji e calli kewi pawle pusi mbadi ngoral e ngoral julol hamadi hunare wonta hadinde lawol dande maayo tuggude e guumal ha yetti horndolde. Sa ummima Dakar faade hamadi hunare ada wawno yobde kopporeje ujunnaje tati ha nayi an e bagas mo jogida. Sa ari ha julol hamadi hunare saha ndungu faade dande maayo don wontata ko lawol siradi ada wawi yobde ujunnaje jeegom jeedidi ha jeetati ngam taccude ngoldo julol. Jamo ganguel sule minon commune Boromoro jen ena waden cadede o sa min yida tajude bangi hunato après affaire won jorgol ngol wonata problème o minen ko ama min jogi caisse yidde jordum ko non ko wa hunanabe à cause borom laade be lumière kam ko mabbe ko jorre o ala mabbe chance à cause noga beñete do endi non so wana ko pom en wayno yultini jeeri e walo ngati jeeri ndi e walo do foko do rewata eden jidi wade pom ene wadi nafoore hayso pom woni payante kalise be na heew ala ko haali bom walla yimbe ne lori ene leppi so tay laamu ngu walli en walla so ONG walli en eden jidi jobe ballu en do wada taccirde te minen somi jeeron vraiment ay wunana be nganda ko gargola men tongol wadi chance en yalte e der mairie affaire be liggo do juuti la conscience wobbe gara so fof no kon non la conscience ni lumbude ko vraiment borom laaden be fof ko borom laaden be kay do balle min ni bebi ken watte ndiyam do woni hamadi hunare do woni tufle jiige do ko hakkunde hunare e gangel gangel wonbe waalo be foko don dewata tellorodo hamadi hunare jeeri ni foko do rewata tellorodo dum non do pomdo c'est très important ene nafa yimbe fe wonnobe don kanyumen ngoni taccinobe hayso habe mbadire sabu Allah ene wada hen saha ene wadi foodobe boggongol ha ngere keng bima weli metti ko dum jobata feere ala caggal don hodotako alay sago mbada ko wiya ko ngam kumtuya hajuma to paadaru julol hamadi hunare wadi ni innirnobe dum do ko lawol faraysi nde tawno taccingol ngol ene jogino kirade kewde mbele hande din barmeji kippotako barmeji kippotodi ko seeda ngati dum do ko laakon seetan gondone kestone bara yim do ko be kestoto do ko e tampere wonde do nde kon den tampere ala hakkunde hunare Dakar do ala fo no wata so ndungu ari ada wa yobdo do ko ne budu ujunaji didi imma do tan faade gangel e julol he so tay woni ceedo ari jobdi heewa wadi duubi e kitale Allah e bandirabe men dande mayankobe testibe cadele cattude e odo nokku mbadi jamba gara seppo jolo ngullirima bangeji kala mbele ene mbadane lawol ngol ganduda sa tellima e tali route nationale taw ko lawol ko gotul ko burdu bajol ha jettoda dande maayo bangi fo mo mbawda yaade. Allah wadi hen newya wadi sa Allah newni pont anni wadede don e julol hamadi hunare liggey pont wadi dumun juddo kono kala ko rewa woppaka gasat no haalobe pular ke widini jamma woppa ceedu on jamma woppa ceedu ko dum saabi pont mayrenodo don e julol hamadi hunare gasi ha laabi cer watti yehede ko buri hirande kono ko nyande sappo jeedidi lewru juin 2021 pomo uddiri pont ganguel sule ko son excellence président de la république Macky Sall e tawtorede dendangal bibbe nokku o hunde e bibbe leydi Sénégal e jagorde ko wayno Mansour Faye ko
kañum jogi ko faati e ɗiɗon liggeyaaji tawtorama gudditgol pont ganguel Soule gonɗo e commune mo hamady hounare maire commune mo hamady hounare Amadou Samba Kane e wondude mbondi Thiama Dabo conseil économique et social et environnemental premier questeur à l'Assemblée nationale Daouda Dia jagorde goɗɗe walla hilifaɓe woɓɓe jeeyaɓe e nokku o hilifaɓe banggue diine banggue aada e banggue laamu e dendagal ɓe ganduɗa kañumen jooɗani laamu ngu e région mo Matam tawtorama tuggude gouverneur préfet sous-préfet e joom wuroji ko yettude Allah e ɓe ganduɗa ko hilifaɓe diine e aada jeeyaɓe e diwan Dande Maayo on pont baɗaɗo ɗon e julol Hounare biyeteɗo pont ganguel Soule jeyanoma e yimɓe namdotonoɓe ɗum biyeteɗo honorable député Mariam Kane haɓe batti wiide ɗum Mariam Julol ngam kala nde o darino e assemblée nationale ene jeeya e doléance uji makko beele on pont golle mum kala ene gasa ha yimɓeɓe ceerta e caɗele on nene Allah rokki ɗum woni oɗo pont mo jiyata omo waɗi kisal mawgal otoji ɗiɗi ene mbawi fottude hen tawa ene goɗɗodiri kono kadi ko wiyete ko piéton yimɓe yaroɓe koyɗe munen ɗo ndewata ɗo eto otoji ɗi ndewata ɗo wona gootum aroɓe e yahoɓe jiida laawol kadi ni ko galɗi mawɗi to banggue jamɗe waɗa beele kisal yimɓeɓe ene wooda jamma so ari lampaji kuɓɓat ha wayano nangue hoore o pont ko kisal woni hen heddi ko beele ma o toppite reene wasa wonde no hen liggiyaji mawɗi kutorɗe gonɗe e Sénégal keewi waadi ni ngaluji mawɗi mbaɗe hen hurmbite watta hutorede kono kadi welsinde ruttantake ene ƴewte ha bonira noon waddi bandiraɓe ñande 17 juin 2021 eɗen mbawi wiide laawol hamady hounare faade Dande Maayo jibtinama e mbadi gondi so tawi neɗɗo darrono ero gadde laana hande a yaɓɓat kala ɗo mbawɗa ummade ha jettoɗa damar galle ma oɗo pont ko Allah e mo ganduɗa kañum hande Allah halfini leydi ndi woni Macky Sall président de la République du Sénégal ngal ɗo namdal woni ene waali e ɓerɗe Hounare naaɓe wiide pont dari koye leydi amen innirama ganguel Soule hol kawroyowo e ñande baylugol inde oɗo pont wooda goɗɗum ko innira taw wona ganguel Soule bandiraɓe tukum bambam yo on jogoro jaam pont mo ganguel Soule Samba Diop